أي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bandiraɓe sehilaaɓe janggiyankoɓe en garti kadi e windande men hande. Allah wallino on jangguino baa o tawi laaɓɗe ɗe keedi yeeso. Hande noon refto ha gaynen puɗɗen natande jangde. Bismillah. mbaɗen dani keɓen alkure mawɗo seeɗa no girɗe jiida tawi ɗo wonno ba tanji ɗo wonno ba ɗo wonno bi ɗo wonno be ɗo wonno bo ɗo wonno bu gasi ko ni fotno. Joni noon ɗo yenne garnoɗa poɗɗa mbiɗa ba, garɗa mbiɗa bi, garɗa poɗɗa mbiɗa be, garɗa poɗɗa mbiɗa bo, garɗa poɗɗa mbiɗa bo. A famide ɗum ɗo jangunoɗa mbasa woɗɗin haqqille ma o ko jangunoɗa ko tan artiɗo henne hay hen hunde wayleki, hay hen hunde wayleki ko ha tan ɓeyda ɗigginde ko janganɗa ko so jokki seeɗa ɓeydeɗa famde. Jangde ko teskuyo tan woni hen, eyi teskuyo tan woni hen on jii nanɗon nani ɗo jangunoɗen kadi en garti e jangde mbiɗen joni ɗo woni ba fooɗani, ɗo ko bi fooɗani, ɗo be fooɗani, ɗo bo fooɗani, ɗo bu fooɗani. Saɗa fooɗa hono wayata ko ndani wayata. Mbiya baa saɗa fooɗa mbaɗa ndani bi, saɗa fooɗa mbaɗa ndani be, saɗa fooɗa mbaɗa ndani bo, saɗa fooɗa mbaɗa ndani wona bo. ɗum ɗo jangunoɗon ɗo kalnoɗon. Joni noon hande windande men hande ari ko ɗo. Ay joni hande ko a adi ay ba o rewi hen no mbiyetemo ay hande ko a o adi ha gasi ba o fuɗɗi arde mbiyen abba. Ay ɗo henne ko i adi arde ay ba rewi hen no mbiyeten ibba ibba. Ay ɗo ko e o adi arde ba o rewi hen no mbiyeten ebba. Ay ɗo ko o adi arde o moni ko rewi hen bo o. Ay ɗo woni obba obba. Ay ɗo ko u o adi arde ba o fu rewi hen ay no mbiyeta ubba. Ay ɗo joni en pooɗani, ɗo joni en pooɗani wonanji, ɗo joni en pooɗani wonanji pooɗade ngaren noon pooɗen mo. Ay ngaren pooɗen mo no mbiyeten ay abba wonayi mbiyen ibba. Ay mbiyen ebba. Ay
mbiyen ob ay ob ay no mbiyeten mbiyen u b ay ɗo joni nandi ko serli ɗum ɗo sertiri ɗo ko a o adi woni yeeso mbiɗa ba ɗo yenne fooɗani mbiɗa baa ayde baa ɗo yenne a o adi mbiɗa ab ɗo garɗa poɗɗa mbiɗa ab ayde ɗo yenne janguɗa bi garɗa poɗɗa mbiɗa bi hande noon ko i adi mbiya ib ko fooɗani ngara pooɗa mbiya ib ayi ɗo janguɗa ko be e henno yeeso fooɗani garɗa ɗo poɗɗamo mbiɗa bee hande noon ɗo e adi arde mbiɗa eb ɗo poɗɗamo mbiɗa eb ɗo a jangiɗo mbiɗa ko bo ko o heedi yeeso fooɗano garɗa mbaɗɗamo ni mbiɗa boo ene fooɗi hande noon o adi mbiɗa ob ɗo garɗa poɗɗamo mbiɗa ob ay ɗo jangunoɗa bu garɗa ɗo mbiɗa buu poɗɗa ɗo yenne hande ay lamgal adi mbiɗa ub fooɗani garɗa mbiɗa ub ay wona yide jonon ɗo yenne mannoɗa ɗo henne joni ayi ɗo 1 2 3 4 5 alkula ko ni masirte mbatta ko alkulel ngal ha gayna ma woni a naati hen walla woni a naati hen walla i naati hen walla i naata hen walla e naata hen walla e naata hen walla o naata hen walla o naata hen walla u naata hen walla u naata hen heddo noon laamgal ngal wona yeeso walla wona caggal walla lombo walla lombo joni noon tawɗen paami ɗo ngaren ngabbinen ɗum dow cuuɗen oɗo jannganoɗo keddorɗen oɗo mo jannganoko o ayi ɗo joni hande ɓe jangi ab ɗo ib ɗo eb ɗo ob ɗo ub fooɗani ɗo noon jiɗɗen ko fodde mbiɗen ab en pooɗi ɗone jiɗɗen ko fodde mbiɗen ib ay ib ɗone jiɗɗen ko fodde mbiɗen eb ɗone jiɗɗen ko fodde mbiɗen ob ɗone jiɗɗen ko fodde mbiɗen ub kasi ɗo en jii ɗo noon tata ɓiijo o moni ni wayata ɗo ko baade to ha gasa laamgal
mumal. So rendi mbiya babba. Mbaɗa ni mbaɗa i mbaɗa kadi ba mbiya bibbe. Ay bibbe ɗo ko kañ ko laamgal lombi hakkude babbe bibbe. ɗo mbiɗamo bebbe. ay ɗo henne mbiɗamo bobbo. ɗo henne mbiɗamo bobbo. Gasi hayɓe joyi. ɗo babba foɗani, ɗo bibbe foɗani, ɗo henne bebbe foɗani, ɗo henne bobbo foɗani, ɗo henne bobbo foɗani. eɗen pooɗa garen pooɗen nde pooɗirten mbaɗen ba a poɗɗo mbaɗen ni wonta wona babbe. ay babbe. ɗo mbiɗen bibbe. en pooɗi. ɗo mbiɗen bebbe. en pooɗi. ɗo mbiɗen bobbo. en pooɗi. ɗo mbiɗen bubbo. en pooɗi. hankadi ko jangate e ba ko ɗo haaɗi. joni noon mbaɗen dani usten ɗum ha alluwal ngal wawa yide fof lawa gotol. mbaɗen ni ɗo moƴƴi maccammo ɗo jippoɗen noon. mbaɗen ni ha joni famɗi seeɗa gusten kadi gusten seeɗa gaddemo ɗo. eyi ɗo fo ardi. eyo joni noon mbaɗen dani mbawa ɗum yiide ha laaɓa ha ganda alkulal ba ko ni tan masirte. gongal ngal so ari ko non tan wayata. o yani wayli hay batte ala ko gotum nayi ko hawa tan fota yooɗa e yeeso ma on saha noon saɗa janngoya taw anatama. ay ha fota. ay ala ko woni ɗo ka janngano ko ha tan ɓeyɗa famde wona goɗɗum. nani ko ɗum ɗo so ɗiggani jangde ma leeli. ko ɗo ko jangete fof so rendi ko ɗo mbawata ko winda fof jiya jawa ɗum jangude. ɗeɗo ɗum ɗo henne ko jiyaɗo ko ene weeɓi haalde kono ko heewi ene yalta hen. ko heewi en wawi hen yaltude. kono mo anda noon sikkata mataw mi tawi tan ba bo beete ala ko teskuyema ko matta tan gonɗa hollede. nani teskuyema wona hen tan ganda ko jangata ko ɗo woni jangde mawne nde. ɗo so ɗiggi hankadi a foftima e bindol a foftima e jangde. kono noon keppuɗo noon baaɗo no am ni sikkata mataw kono koye fijje. kono ɓe wanda noon jangde ɓurde mawde jangde nde ko mbawa yiide bindi ɗi. sa wawa yiide bindi a wawata windude bindi. ko ma jiya bindi ɗi ganda bindi ɗi no bindirte. bisimilla nani hankkadi noon gara jangen. ɗo ko ba ɗo ko ba. ay ko yeeso heedi. ɗo ko bi ɗo ko bi ko yeeso heedi. ɗo ko be ɗo ko be ko yeeso heedi. ɗo ko bo ɗo ko bo ko yeeso heedi. ɗo ko bu
ɗo ko buu ko yeeso heedi ɗo gasi ɗo janngano hande noon ko ɗo jannguɗa ab e ab ganda mo fooɗani e pooɗowo ɗo ko ib ɗo ko ib ganda mo fooɗani e pooɗowo ɗo ko eb ɗo ko eb ganda poɗɗo e fooɗani ɗo ko ob ɗo ob ganda poɗɗo e fooɗani ɗo ub ɗo ub ganda poɗɗo e fooɗani ɗo timmi ngara tatiɓijo ɗo ko lamgal lomboto hakkunde ko ɗo mbawata siddaji ɗi ɗo so ɗiggani sidda ma yawata famade wadde bab baab ɗo timmi ngara bib bib ɗo timmi ngara beb beeb gasi ngara bob boob gasi ngara bob boob gasi ko jangete e baa ko ɗo haaɗi ganda ɗo heeda yeeso ɗo lamgal ado arde ɗo lombo hakkude ari ardi wadde ko ɗo alkulal masirte sa gayni ba ko ni ɓa masirte ko ni ca masirte kala alkulal ko ɗo tan masirte ni foti ganda masɗe keeda yeeso masɗe keeda caggal masɗe lombo ari ardi ɗo so ɗigginiɗo tan kala ko windoya ka jangoyowo kala ko winda andu ka jangowo ɗo ɗigga noon kala ko winda a jangata to tappi hoore ma ɗo ko jangde ma nani o joni noon ƴettugal ɗo alluwal mbañitoɗa ngal janga ngal mbawa ngal mbasa heppude mbasa heñade anani a saggi noddu en 00 221 78 475 05 17 mbaɗa yaya ay yaya mbaɗa li gasi jiya wasap ma yaya mbaɗa li hono ɗo joni sawto naɗa ko bindi he kadi andi ko yaya li wonɗo gasi yaya li oɗo wasap mbawata jokkorade e jangde yahore nde 00221 78 475 05 17 numéro men oɗo numéro men banno numéro men oɗo numéro men oɗo en banno ni o 00221 oɗo 77 906 14 81 oɗo ko baɗɗo bloqué to bange whatsapp kono piis o bonani heɓa noddi kam hen keɓata kam nde wonno whatsapp o ko bonɗo an noon jiɗɗo jokkodirde e meɗen ƴettu oɗo numéro ƴettata o ko oɗo yahata joni to bange whatsapp whatsapp o ko oɗo ndewata jiya kam ngara kaala haalandema ka jiɗo jangude ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo ngara kaala ka jiɗi jangude nani mo less o noon sa waɗi hen haalandema mi yiyata ko baɗaɗa bloqué kono sa noddi hen keɓa kam yo Allah wallu yo Allah newnu
yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi bi alamina on jarama salam ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañiɗo janggon ɗigga on koola koye mon ƴewon bawɗo ɗakkoɗon saɗa makko o holla on o holla ha mbawon yiyan lawol